Premier am jigino janginobe kon non be balano ko vendu bossiabe mankama de losma ey dum do fo kadi ko tadela men kadi ak sega bam be kadi vraiment jangne de kadi am mankira ko heewi ey on wo de bankam jangde am ko kede kala men mankira hen bangi jangde ey ngam ngala do ho sufabe ko puri bendu mi ngala ko puri jangudo ala sagonu be jahabe bendu e faya bossiabe wala faya hor kayat la joni kam polir jabu kebaton ko kam saari en kam to bangeme ngayen ala hebani to woné kono wonde wurum buri ngere ngadi cadel no bi mami do joni so jomune janga woné nokkuji wonno nangé wulirta en adda jomune cadel gar jaagul gule gattugol ni musi passuji di himbe potani be en jogi tam passuji so wonti ni fo ma passana be yaha gura godde andire wadé ma cadel ha be en jogi ne bayi nawdi bi mu be en ngala kadi hande hande jogoda jango nonka cadel kayne henta bangé jangde e mbaydi kuptu dindi hay on bangé amen jogi hen cadelé de ganduda ko podde halede wala ko podde ni savres tay dañama sabu gonga gonga école ne do suka ben janga hen kono école mo manki sécurité parce que o wada ka mir ko grillage wada no hen grillage o boni hande min ganda dum mudun foti a signaji gondo wuri heedi keban haylos ma do be goni be janginan do be joftu ya wendu bosia wala be jangina do be baltu be nyaltu ya wendu bosabe hiri kadi be kirno dum ne taga suka be decourager jangde wa amma non suglel passi college ko ma yado ha wendu bosabe Allah hunare Allah horke jere e ko ton min kewi jangoyde wa amma non joni polel dañi college de do hitande kadi suka be wadi windi tibi ton kono fof ma min jaltu wurongo dum ne so hawre cade le mbimaami de be bawata yaade jangoyde e losongaji mabbe parce que hadinde hatta be yaade dum non kadi ko difficulté laptude der hen kadi hunde kadi fodde darnede ko hunde kadi fodde kadi topirede min en kam bangi amen do to min goni min ngala e kole der wura amen bibbe amen kala mo biyum lohdo biyum ha laabi wi yo jangoy to ko wali jam jangobe wadbe examenji be jangoy to ko bossiya be jangoy to ko hunar be jangoy to ko dendor be jangoy to ko horko jer min en kam do to min goni min ngala e kole den jangina no wuro ngo hanne no famdi debbo jogido do bibbe dido bibbe tata be jangino yaani dido wala jangino tata kon non kala ya min pirbe soggat bi yum farta ko wali jalla sa loti bi a hebli dum ha pari farta dum ko wali jalla jangol sa faye dawde kadi ma cioma bidongel ma da sa wayni ciedu ma cioma bidong ma bi a jogito wata dum duti alhamdulillah rabbil alamin wa in saha wuro ngone famtuno jangde to bangeji fof wona to bangé jangde alqur'ana fof en famduno do kon alhamdulillah dum fa ala newni e kola di ngadi ko non gila e kolo wonno hirnaangi bangé worgo wuro ga gila wonno uuli ha itta don fatiraga mi jogno musse gorfe musse sane on ene jia e darani do wuro ngo ha way janguta so battiidi gita munen battiidi jese munen sabare mako yaari taw o dañi do sugabe ha batti yeltindo jangoyde wuro me tan ko kajel ngo mangi koleso ko on ga wonno premier musse amen kadi on findini wuro ngo kadi walli wuro ngo woni hen dole mako fodde de won do to bangi musseji di ne won hen wonbe do kono kadi fodde wuro ngo no wayni e jangin mabbe e bangi kurki wuro ngo mo sikki won mabbe ni wonbe hay boss yaabe e musse didi won wonbe to tini subax ndawat fay ron mbala ko se weti kubo mo roji mun e ngarta hen saaje to bini be donc arde ko yidde jangin sukabe tam do jotta be gondo wara won mabbe jangobe hande horko jere won mabbe wonbe polil e drawane wala rawande en dañi college jono sugabe hikka passe ma gol hedde sugabe sappa fawbe so pini habbe jangoya ton so yi ha woni 13h so be jeyi be ngarta so pour hirnde yar kebe jasa parani na gel dum kam wonbe be foftini bangi yar horko jelle e horko jer nawno be robe ngam wonen wona to bal ha nyana jangani ngarta as go minen tan ko amen saluji pour jangirde di tumman sabi ko gure tati ndendi ekolo sinji polel wali jala polel lawlele ekolo ari ye joni place to tulon didon ponno jodade bade tato wala nayo pour yidde tan dum ko go gerel di melgel museji di ngala losmaaji dum woni be ngoni ko bosiya be ngoni hodo kadi hay museji di timmani ari muse gor jogo kal sutteti don ko tiade lamen refti yana so tawi sa tulel ma passi min ko joni joni gimmimi polel jawbe ngimmu romi do ko 5h pour yidde nawdi suhabam en suhabe ne kula jolngel ngel hay so waddani en wulbini alay sago ko mamin ndu sabe min nabe habe jettuyo don ko tiade lamen
so tawi ala wonde nokku wori wone sugaabe kadi ko mamin nawdum haana gure wayno hor ko jeren bosiyaben hamadi hunaren jomunen luloron mais polel joni hikko uddir kolas ko do min batti wadde suwaabe kono minen ko amene ngandi en wadde cadel sa min morda ko gil sen ker nawas dungel ma don ko cadel amen murabe ko min ngala ecole puisque hay museji di min dagno di loso yiko wendu bosiyaabe e min jogi cadel en feewi ko wayno ecole so tawi joni woni sugaabe he passe njaata ko horko jere so jangi ha woni 1h eli non dangi garta do en wuro he so tawi kurni wodi kikiido en hen ko ton nyalata nyala jodaade garta jakka bombon ha hir natuya den tiadele min gondi hen ya min ha min jogi tiadele ekolo no feewi sabi ekolo jogaade tiadele janginobe koy jogaade tiadele do janginobe be mbali parce que tiadele ekolo ala ciudi do janginobe wonnobe dobe be mbalto to ko bosiyaabe so tay woni non neddo jangini do walu yi bosiyaabe so yehi jangini ha 1h yoni hotat hirndirako sugaabe jangdum men wani tiadele kadi so sayi sugaabe Allah walli men won hen baagilaaji men beli sabi benni param horko jara walla param bosiyaabe be mbaa wottita do sabi ala do woni ni idi ni wada ka haytan garas neddo jole hen laaw arde do yanna ko ton be njodoro be nyalla jore ku sakko saaji mabbe nyaamata be njarta ha hiire be kirndo kadi ekolo do wondo o ala mir o jogino ko griyas griyaso boyi griyaso boni fof kala kamir do wonno de lanchrim hande hande de amin jogi chalel ekko education min ngala do be jangi tagal ekole ok primaire suwa tan duubi joy duubi jeegom ha so enni don kal do pay gure ko tampere amen mi jangino to hunare mi jangino to bosiyabe mi jangino to horko jere o suwa amen wonata ha ke baguji e galli jeri bol en musi transport ya ha ngara on hewe amen dole kadi so mi jeyi ton kadi ko be hobbe tan mawdo so woni koldo suno sax ciugulil jangde mabbe ko heewi hen bonna don en kaldo ma suwa ba fone gure tiwaba fof nen e gure be nen bosiyabe jang e nen ko yere jang o nen universite jang ko tampere woni hen miskinu mo ala moye tawi dum suwa ma e woni hobbe de do gure ko Allah han way rende bi be rewbe nen hen bi bolbe nen hen cadel de dal en mbadi dole cadende pour do ecole min jogi cadende ko woni priorité ko parce que do joni enseignage nan do logement ala ecole he ewa kala suudi di timmani janginoobe timmani min jogi do joni ko hedde 5 classes kono ko 3 enseignants won do be ngon janginoobe 5 classes enseignants tati andi dum en ngakki dum kare ko cadende ewa ko ala ko wana dum ko cadende logement min gala di logement e ko janginoobe be mbadi en loger ko bangi goddo a wedu bosiyabe ngimoro lawol ngol wadde cadel pour so mbadi déplacer subaha yettade be 8h ni be jangini hen sa so be kebi haysino ko pané lawole be jawata yettade be ngara ko en retard so be jangini kadi de 1h su yoni be ko so ponno hindade andi dum ko cadel dum don non ko cadel tentude faade e der école aussi to bangé alhal école hamin jogi école kono so tay min kebi gar ko buri do hamin jidi nde wonde ko odo école tamun jida do en o min jogi ene wadi suhaabe maana hiraani fof en woodi yaltobe seeda pay college kono jaar koy gure maana haaji homide yo bangeji goddi e dum ne kadi so tawi maana haaji ne hebaama wadaama e wuri he e to maana haaji homide ko tentindi be to kadi ko wallude ko biro makisal e kono yo feew feew wadaama